Yamɗi sappo e tati yoni ɗo e Dakar, yamɗi sappo e joyi to Paris heeɗiɓe. Bisimilla e kabaruji ñalawma ɗi. Aissatou Ly. toɓɓe mawɗi ɗi nogasi 3 million sukaɓe pesoje kanɗe rende ɗumen e ñabbule yoge e ñabbule he ko nandi hen hitande ujunaji ɗiɗi nogas ko noon hollitiri fedde mawde halfinande cellal e adunaru ndu e winde fedde haadi ɓe sukaɓe hebde ñakke walla mbiyen pesoje ɗe ko ñaw covid-19 kadi sen ndenaki ko maɗum addu musiba mawɗo to Burkina e Centrafrique woni tolno yimɓe hegguɓe guure mumen faade e gure goɗɗe e leydi ndi saabe tiɗallaji e basiji ko nandi hen hitande ne gonɗen de wi laamu Burkina gon limo en e million pawɗi temedde 312 ujune yimɓe e wiide fedde OCHA hande o temedde jeeɗiɗo e nogas e ujune yimɓe goni e guɓe e to RCA goɗɗum ko kaleten e kabaruji ɗi woni haala Afrique du Sud men kumpito ɗo e seeɗe hono leydi ndi woori tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe. Bandiraɓe heeɗiɓe bisimilla e kabaruji ñalawma alhamisa hande sappo e joyi jeeɗiɗo ɓuuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho so en ndentaki musiba mawɗo jogiri wadde hitande hikka nde ɗum wona konguɗi amma ko konguɗi Kate Obian o woni hoorejo halfinaɓe kala ko yewti pesugol e fedde mawde toppitigu cellal e adunaru ndu ɗum woni OMS nde fedde andini e alhamisa hande nde hitande ujunaji ɗiɗi e nogas hakke nogas e 3 million sukaɓe keɓani fesade gam renadi e yoga e ñabbule baɗino tétanos diphtérie e coqueluche hay hunde sabaki ɗum noon so wona covid-19 keɗoɗen humpito Mariama Mumini. darango ñaw coronavirus lorni ƴaroɗe luttuɗe ɓaawo leyɗe duniyaru fuu ngeebi ƴaroɗe ñabbeli goɗɗi bana feti maayo koyɗe meningite onu fedde leyde ndentuɗe ɗo finditina yimɓe dow masibo ñabbeli ɗi nder duniyaru fedde OMS holli ɓikkon millionji 23 ƴaraka diphtérie tétanos teko be markal DPT3 rowani ha fahin dow pottal moɓe ɗe ɓuran ɓikkon millionji 17 ha nokkuje kaɓe be nokkuje talakaje ɓe keɓai ƴaroɗe ɗe ɗum holli oppere coronavirus wari tullitini famɗere ƴaroɗe ɓikkon ha ñabbeli raaɓoji bana feti ha leydi India ɓikkon millionji 3 e reta ƴaraka markal DP3 rowani ha leydi Amérique fuu ƴaroɗe ɗe usti sanne Tedros Adhanom yilowo kuɓal fedde OMS holli wonde yebare nde latanan ɓikkon masibo mango ha ñabbeli hitande hikkare nde ngam man fedde ONU jertini leyɗe duniyaru no ɓe acca nastingo sendal ƴaroɗe coronavirus ha nder ndi jobbuji ƴaroɗe ɓikkon bo waɗe ɓe darana ƴaroɗe ɗe aslije ngam tabitingo jamu ɓikkon. To Burkina Faso gouvernement o kañum andini halarba hankinde ko ɓuri temedde ɗiɗi e capanɗe tato e jeeɗiɗo ujune yimɓe geggi gure mumen faade gure goɗɗe e leydi ndi saabi tiɗallaji walla basi terroriste iwde lewru go ɓuuru faade lewru tato ɓuuri hitane nde gonɗen e mumde te ko ɓuuri hewde noon e ɓen egguɓe ko rewɓe e sukaɓe hono noon to RCA OCHA fedde mawde adunaru ndu daranino hinne e yurme andini kañumne e eto mum ngo wattindi wadde ko limo e guɓe gure mumen faade gure goɗɗe e leydi ndi yettima e temedde jeeɗiɗi ujune yimɓe gila noon hitande ujunaji ɗiɗi e 13 limo ngoɗon meeɗa heɓede fedde Amnesty International darinde rende hakke ɓi adama kañum ne ñiŋi lepte musɗe walla mbiyen torraji baɗeteɗe e dow ɗannotoɓe ɗanle ɗi galɗa e sharia to Libi e windande nde fedde nde yaltini alhamisa hande nde eɓe kolli hakkeji he ɗannotoɓe ɗanle ɗi galɗa e sharia rewɓe toon to Libi bonnama no feewi ɗo e kasoji Libi ɗi ɓe ene piye ɓe ene golline e wawnere ɓe ene jane to Gambie ñawore Yakuba Touré timmi o woni goto e ɓallinoɓe Yaya Jammeh hoorejo kiɗɗo leydi ndi tumanoɗo kanko Yakuba Touré omo tumano sabade wargo Ousmane Koro Cissé jagorɗo kalfinanoɗo ngallu leydi ndi o fawa ko sokkede kadde gurdam makko keɗoɗen Fatima Sow. Yankuba Touré ñawa toon to suudi ñawiri mawdu wondu Banjul
kanko noon ne jeeno e ɓurnoɓe ɓadade hooreji leydi giwnoɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom hono Yaya Jammeh yaltini ñaworde hande ko on ñaawo mawɗo biyeteɗo Ibrahima Diaité o holli wonde tuumaji pawnoɗe e hoɗɗuji Yankuba Touré ñaworde nde gonɗini ɗum nde tawno Ousmane Koro Cissé gonnoɗo jagorgal kalfiningal kala ko fate koppareje e nder leydi he e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyi laamu Yaya Jammeh ko kanko tigui wari ɗum o wi noon ñaworde nde fawi dow Yankuba Touré kollerade kandi gurdam makko e kaso he ɗum noon waɗi duuɓi 26 gila ɗum ɗon waɗi ko hande noon gonga o yalti. Fatima Sow Bonjoul RFI. Jarama tugini fedde politique lundinde laamu anad sifi alarba hanke nde ɗerewol hollude tawti walla mbiyen nangodiri e Selou Dalen Diallo kanko Selou Dalen ni fawa e hoorengal dental politique kesal ngal aadi waylude laamu e ñibde laamu potal ɗum woni démocratie leydi ndi keɗoɗen Mamadou Adama Diallo. adoɓe siifude ɓe mandinangal moɓotiral fedde politique anad Selou Dalen andintini tampereji ɗi ɓe heeɓi ɓaawo suɓugol lanɗo 2020 kono goto e maɓɓe yaltali ha ɓaali ko ɗen gikke waɗi si ɓe moɓotiri hande ngal moɓotiral men ɗo hari ko moɓotiral fi suɓugol lanɗo ko wonno fi sa'i happaɗo en holli jogodiral ngal nanodiral ngal holluɗen wawi waɗugol hollodiral hakkude men enen anad joni noon en anniyike moƴƴingol fedde politique waɗayde ɓantugol leydi men ndi e hoore nanodiral ɓiɓɓe leydi ndi ha joni o hoorejo UFDG no hooli ko kanko heeɓi laamu ngun ka suɓugo feƴƴugo wohimo jokki han o hetta ngal folotiral men en hettay ngal ɓayru meɗen holli wakkilare hulɓinede ngenari piyede sokkede wawata men darnude ko ɗum waɗi hiɗen hani jokkude ha hetten gonga men kan parce que la victoire sera de notre côté. Feddeji politique no moɓotira fewno laamu ngun nodditi yewtere Mamadou Adama Diallo Conakry RFI. Andinde caggal nde jonde ɗiɗo e jeeyaɓe ngal dental nangama to Algérie kam hoorejo leydi ndi yamiri alarba hankinde yo temedde e goo yimɓe sokanoɓe kaso goppe cokte ɓen foof noon jeyano koye fedde lundini wiyetede Irak. Abdoulaye Diallo. hoorejo leydi Algérie Abdelmajid Tebboune yamiri hanki yo temedere e goo fawanoɓe cuuɗe seppoji walla kadi noddunoɓe seppoji yo accite ɓen noon ko nanganoɓe caggal nde ɓe tawano e ɗi seppoji e ko fati Irak ngam hollide mettu ɓernde maɓɓe ko ɗum holliti kimtolgol gollirde hoorejo leydi ndi feññini hanki kanko Abdelmajid Tebboune ƴettuno kadi dekkere yaafa hoorejo leydi Francinkore no wiya grâce présidentielle koye ɗum jukkaɓe 30 kadi accita ɓen ɗon kadi ko sokanoɓe hiɓe tumira seppoji ɗi yamiraka sonjunode jama'un Algérie. Abdelmajid Tebboune ƴetti dekkere go'o ngam yafanade sukaɓe 51 jukkanoɓe kadi ngam ɓe hotuka maɓɓe itti hanke kikiɗe ɗum noon no tawa eɗe kuule ɗe o ƴetti ñande ɓe mawninayno ñalande jeytare maɓɓe ñande 5 lewru jeɗaɓuru kono ɓurɓe ɓen sukaɓe accitaɓe ko waɗaynoɓe seppoji ko yowite Irak caggal subgoji ko laaɓe suudu sardiji woni député en ɗo hiɓe accutude ɓen 100 hari ko ɓuri 300 yimɓe no sokano sabu ɗin seppoji Irak e wiide CNLD woni fedde daranide hakke neɗɗo e nder leydi Algérie. Afrique du Sud laamu ngu handini kañum ma ɓeydu solde siɓi e dow laawi ɗi bella haɗude bonandeji e jokka. George Bush hoorejo kiɗɗo Amérique holli yadani e ko konukoɓe leyɗele dentuɗe oton goni e yaltude Afghanistan keɗoɗen jantore Oumar Mamadou Sow. hoorejo kiɗɗo dowlaji dentuɗe Amérique George Bush laaminoɗo 2001 ha 2019 holliti mettere ɓernde mum e ko konunkoɓe Amérique e leyɗele goɗɗi goni e yaltude Afghanistan ko e bigol makko ɗum ko jumri mawde sabu ko rewɓe tan kame sukaɓe jogori hen loradi. George Bush haali ɗiɗo konguɗi ko alarba hanki e yewtere nde o waddi e jayde Allemagne wotere tawi ko e saha mo chancelier Allemagne Angela Merkel woni en jillu to Washington to o jogori yidude e Joe Biden e ñalawma handi o. Gardinoɗo konunkoɓe Amérique eɓe OTAN wonnoɓe Afghanistan hono général Miller jofni golle ñande altinare faltini nde ɗum firti ko gonɗi wonde Afghanistan no ɗaccide e hoore mum ɗo e mayirɗe lewru jeetaɓuru caggal duuɓi 20 darndelang.
yamɗi 13 fawi silmaji 10 heeɗiɓe on bismama e hello jokkingo e kabaruji ɗi e nder ngo hello en bismotomo kanko Fatmata Sisa Wande joom on yewtere on tottama kongol hade makko yettade noon mbiyen Banel Ayne e bisimilla ma e ko winda e jayndeji ko winda e jayndeji Banel Ayne Aissatou naam salminima Seydi Ly salmirama Seydi Ba malam ɓeyɗo ko wiɗa fof kon ɗon non Seydi Ly e Seydi Sow ewa hande holko gaddanɗa ene ko winda e jeyɗiɗi ɗi Aissatou a salminama mi salmini kadi bandiraɓe men heeɗiɓe refi fulfulde hande en duttoto Afrique du Sud haalde ha walla mbiyen haalde ha hande ɗi fitnaji baɗoɗi e ndi leydi gila nde hoorejo kiɗɗo hono Jacob Zuma soka kaso bonandeji annana jokki ƴeewen ko jayndeji ɗi bindi hen puɗɗortoɗen ko jaynde The Sun nde jaynde de wi ko namdal holko woni walla mbiyen holko waɗude kewɗi to Afrique du Sud hol tan ko kewi e ndi leydi gila Jacob Zuma soka fitinaji e bonnere jawdi teska e ndi leydi wi en nde jaynde hay sinno police no waɗa ko wawi hay hunde gasani taw fitinaji ɗi mbaɗi walla mbiyen fitinaji baɗɗi ɗi de mbayri yiyede toon gila e kitale 1990 jeyde The Citizen kañum ne arti e mayɓe ɗi sippoji walla mbiyen fitnaji e nangaɓe toon nde jayde de arti e limore mayɓe e nangaɓe e ɗi sippoji hanki kadi hanki kadi nder leydi Afrique du Sud finiri ko pellanɗe jeeɗiɗo maayi 1934 nanga non humpitiri nde jayde nde andini e ɓen nangaɓe ɓe 757 ko KwaZulu Natal naɓe 450 e tato jeeya koto Gauteng kadi hankadi seppoɓe ɓe na mbiyen bonnoɓe jawdi natti wonde nanti walla mbiyen natti wonde jinganoɓe ɓolɓe Jacob Zuma mataw hankadi ko immini hewɓe woni caɗele guuri heege ko nandi hen ko ɗum de ɗum nandi lobo labaɗo ko ɗum o alhaali nandata jayde mail en Guardian arti e konguɗi jagorɗo biyeteɗo Humbudzu Natashu Wen ɓe seppoɓe na mbiyen ɓe bonnoɓe jawdi goni ko e sabidde walla bonnidde faggudu leydi ndi o andini fodde 500 walla mbiyen fodde 5,000 konunkoɓe pawa e laabi ɗi gam nden ka timmuka hono noon o erima ɓiɓɓe leydi ndi nde keddoto e galleji mumen mbasa yaltude hewɓe erima ɓiɓɓe leydi ndi nde goppata bonandeji ɗi kono hande ko ɓuuri tengtude woni kulhuli goɗɗuɗi e battane fitnaji ɗi so fitinaji ɗi jokkide ene hasi essence gasoil ngakka na mbiyen natta heɓede e leydi ndi ko noon dey humpiti jayde mel en Guardian gollorɗe kewɗe guddi wona ɗin hulhuli tan joga hay to yeeyoɓe leɗɗe ko safrata kay ene ngani hande o kamɓe ne de ɓe daɗani e bonnere jawdi nde Aissatou fulɓe mbi bone koko fittata laaci yo jam ñallu so ñalli yo wal gasi ha jarama Amadou Baroba ene waɗi fayida RFI Bakel 89.9 RFI Banjul e dow 89.9 RFI Difa dow 96.1 RFI Garwa e dow 104.8 RFI Labe 89.9 heeɗiɓe ko ɗum timmini kabaruji ñalawma hande kala keɗotoɗo RFI fulfulde noon yettama jarnama en jarnimo kankone on woni Saliou Diaw kanko heedi e karallagal ngal Seydi Diaw golle ma peewi jooɗi weltanama eywa enen en jettima ɗo kanɗen bismademo walla haɗen wiidemo bisimilla ma siftinderan kala ɗo mbawɗa tawede adunaru ndu kabaruji e jewte RFI fulfulde ene keeɓo e dow application Pure Radio ma e lowre RFI a windati tappirde ma fefe toɓɓere RFI toɓɓere feere bandiraɓe sehilaɓe walla musidɓe tedduɓe en jettima e ɗo kanɗen bismademo kanko woni Fatmata Sisa Wande joom yewtere on tottama kongol Seydi Si a salminama a salmitama madame Sow
eywa gonda koye ñemtinde Amadou Baraba kana woniri ayi eywa ko tobɓuɗa ande ko fi gillu o Bazoum wona e yewtede eywa ɗum noon a tottama konngol